bon mi salmini on mi juurima on mi ñaguima on Allah moƴƴere ko min wonɓe ɗo les avocats de la défense ala noon ko serdi men minen foof komin avocat ji défense woni ɗo ko maître Oumar Gaye woni ɗo ko maître Djiby Diagne woni ɗo ko maître Dafnin kaldo e moon o woni ɗo ko oɗo maccuɗo men o maître Alphonse Faye ene wonde maître Moussa Baldé eyyi ñaworde sukaɓe koɓe ñawno walla won wiyata sukaɓe ni nangganoɓe foof ɓe goppama tribunal wi koɓe ndewa ko kañum walla koɓe ndeweteno ko kañum yiyani ɗum walla laaɓani ɗum dal wadde wawa nanggudeɓe kaso ko juuti woppiɓe koɓe temedere e sappo e jeenayo koɓe temedere e sappo e jeenayo nangganoɓe ene waɗi sukaɓe ene waɗi mawɓe ene waɗi hellifaɓe mais ndeɓe daari ɓe tawi ko ɗokkode ko hakkude ndemowo tan e tailleur e gaynako e commerçant ko ɓen tan hande gaari ɗo hande ɗum noon wadde ɓaade laaɓani noon ɗum waɗi ɓe goppa ɓe mbiya yooɓe koot goto foof jukka e haajuji muɗum ɓe mbiyano ko yimɓe renduɓe mbaɗi landa ene jana e yimɓe ene bonna kake yimɓe ɓe ndewira kadi ko wadde manifestation ganduɗa yamiraka ɓe ndewira kadi ko haɓe jogui ko ganduɗa wiyete kaɓirɗe ko wayno jaseje en walla jambele en walla laaɓe en walla pesoje ɗum foof tawaka e mabɓe donc dal tribunal holliri wonde ko fawno dow mabɓe ko laaɓani ɗum noon wadde wawi tan ko woppude ɓe woppiɓe haaɓe ndeeji kamɓe ko yimɓe deƴɓe min ji saabu goto mabɓe foof ne nanggui wonde kañum ɓe nagga ko nder galleji mumen ɓe naggaka e laabi ene jeeya e haajuji mumen on nani ɗum nde haalte nde donc ene wayno kañum ko joom haqqillaji deƴƴi min ji ko yimɓe ɓe ganduɗa ko wuurɓe doole mumen min ji yimɓe kadi ɓe ganduɗa kañumen ene jaaɓi yamirore ene jaaɓi kadi ko hoddiro yane mumen ɗum noon wadde Allah walli kamɓe foof ɓe goppama en jettiri ɗum Allah no fewi en mbi alhamdulillahi rabbil alamina